yawti ɗum yawti enen madina naaɓe enen madina naaɓe wonɓe e ladde he wonɓe e ladde he ɓeydoɗen tinnaade ɓeydoɗen tinnaade ɗum ɗo ko tinnaare ɗum ɗo ko tinnaare ko tinnaare maw tinnaare mawnde kono ko tinniiɗo noon kono ko tinniiɗo noon gonɗo e haaju gonɗo e haaju mo foti wonde mo foti wonde ina tinni ina tinni ko on jari ko on jari wadde tahrib wadde hirjinde mbele ina ɓeyda tinnaare ina ɓeyda tinnaare goɗɗo mo wonani e ɗum o goɗɗo mo wonani e ɗum o ina woodi no kalbirta e mum ina woodi no kalbirta e mum mbele ina arta e ko foti wonde e mum ina arta e ko foti wonde e mum kono gonɗo e ko fonno wonde kono gonɗo e ko fonno wonde a hirjinat ɗum a hirjinat ɗum yo tabit heen yo tabit heen tinnoɗen tinnoɗen e notaade inde madina naajo notaade inde madina naajo ceerno ceerno radiallahu taala anhu radiallahu taala anhu ala ko woni hakkude men e makko ala ko woni hakkude men e makko so wona allah e nala so wona allah e nala ɗum muɗum sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam e cheikhana ahmad atijani cheikhana ahmad atijani radiallahu taala sembe makko sembe makko bawal makko bawal makko gurdam makko gurdam makko fofof fofof koye ɗum o waɗi koye ɗum o waɗi ala ko haaɗi en heen ala ko haaɗi en heen ala ko waasi yettinde en heen ala ko waasi yettinde en heen ala sifa no wallirani en heen ala sifa no wallirani en heen bi qawlihi wa bi fi'lihi walliri en kongol makko walliri en e golle makko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin tawde ko noon noon tawde ko noon noon ko andini en ko ko andini en ko ko holli en ko ko holli en ko ko tindini en ko ko tindini en ko e sunna e sunna e tijaniya e tijaniya e jokkere enɗam e jokkere enɗam subaka mo pinɗen fof subaka mo pinɗen fof kesɗitinen kesɗitinen ahdi hakkude men e makko ahdi hakkude men e makko kesɗitinen ahdi kesɗitinen ahdi hakkude men e allah to diine mum hakkude men e allah to diine mum kesɗitinen ahdi kesɗitinen ahdi hakkude men e nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam hakkude men e nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam to sunna mum sunna mum kesɗitinen ahdi kesɗitinen ahdi hakkude men e cheikh ahmad tidiani hakkude men e cheikh ahmad tidiani radiallahu taala anhu to laawol mum to laawol mum kesɗitinen ahdi kesɗitinen ahdi hakkude men e ceerno hakkude men e ceerno to almudaga almen subaka fof subaka fof kesɗitinen ɗum kesɗitinen so en ñalli heen so en ñalli heen ha hiiri ha hiiri kesɗitinen kesɗitinen mbalden heen mbalden heen so en pini so en pini kesɗitinen kesɗitinen ñalden heen ñalden heen yo allah tabitin en heen inna ala al ahdi nabqa wi enen de eɗen kerdoo e law ahdi la nugayiruhu en mayata ahdi o yawman min addahri hay ñalawma gooto e zamanu hatta yanqadi l umour ha gurdameje meɗen gasa eɗen jiiɗi allah eɗen jiiɗi allah eɗen jiiɗi nelaaɗo allah eɗen jiiɗi nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam eɗen jiiɗi cheikhna ahmad tidiane eɗen jiiɗi cheikhna ahmad tidiane radiallahu taala anhu eɗen jiiɗi ceerno eɗen jiiɗi ceerno ko suuɗi e men ko suuɗi e men ko feeñi e men ko feeñi e men ko waawi e men haalde ko waawi ko waawi emen haalde ɗum ɗum e ko ronki haalde e ko ronki haalde wonko woni toon wonko woni toon ina wonko woni e ndeer mum wonko woni e ndeer mum waawa haalde ɗum waawa haalde ɗum kono ɗo mbawɗen yettaade e haala ɗoo ɗo mbawɗen yettaade e haala ɗo gooto e meɗen fof gooto e meɗen fof wii noon wii noon e ɗemngal mum e ɗemngal muɗum ɗoon wa ɗemɗe men ceerani ɗon ɗemɗe meɗen ceerani goote men fii wii noon e ɗemngal mum gooto emen fof wii noon e ɗemngal mum hay sinno won lomtiiɗo wiyani en noon hay sinno won lomtiiɗo wiyani en noon goote men fof ko noon wiye ɓerndu gooto emen fof ko noon wii e ɓernde mum nde mbiɗa noon e ɓerde ma nde e ɓernde ma nde ɗemngal ma ko ɗum haali ɗemngal ma ko ɗum haali alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wona yidde hebbinde haala wi wona yidde hebbinde haala sahaji so neɗɗo weltima tan sahaji so neɗɗo weltima tan alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam